ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to hirnange Bosaya commune mo Luksayba commune mo Ganki commune mo Jowola commune mo Kay Haydi commune mo Nere Walo ko on waktu yoni ha to Luksayba gorgol e nder galle Haali Abouba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jagorɗo gueɗe nder leydi kame jeacingol laamu haaɗi kala doggol otoji hakkude région ngaji leydi ndi kala ɗum noon fuɗɗoto ko aseɗa hande o sanga minuit ha fayenma aleda janggo sanga minuit gam ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi to leydi Mauritanie subaka hanki o temedde yimɓe moɓodiriɗo yeeso suudu sarɗiyeji leydi ndi gam wullitade ko fate banggue ɗemgal lawɗinangal dow ɗemɗe leydi ndi to leydi Mali mandade arrêt international ɗum woni ko waɗa e jagorɗe tati gonnoɗe e laamu Ibrahima Boubacara Keita gam tumedeɓe dirtinde ngaalu leydi ndi to Guinée Conakry caggal seppoji alkamisa jawtuɗo hanki aljuma o seppoji gulɗi jaw mbaɗi caggal juulala tisubara suka gorko mo duuɓi nogas nottotoɗo inde Mamadou Lamarana Diallo wasi hen fittan taw ko kurala kabruji mena manamin hato Burkina Faso Nigeria Côte d'Ivoire ma jato Benin kame Niger hato RD Congo kame Maroc ma ja hato jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena Maître Adama Balde wittiyanke gendiyanke laaɓaɗo ƴewgal kamelotgal Maître Adama Balde holliti kala kada waɗay aduna ƴewdo so leydi cotta so galle cotta so oto codata so debbo jiɗɗa resde an debbo jiɗɗa resede kala kada waɗa ƴewdo ɗum woni ko mawɓe men mbaɗanno hanki Maître Adama Balde holliti an ɗanniɗo donkuɗo dañde kayitaji walla an jiɗɗo ɗannade aɗa ronki dañde kayitaji gam ƴewde visa walla an joguiɗo humre guila e dabare ha e ronkude dañala an jeeyowo donkuɗo jarnude kala an baɗowo politique laarowo poste kala ko ƴewata hen sa jokkodire Maître Adama Balde joni joni jiituɗa hen hoore maɗa Maître Adama Balde holliti mawɓe men hanki keedani caggala kala ko jogono ene wittane joga sa jokkodire Maître Adama Balde joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa Maître Adama Balde baɗɗo tour de monde yeehi France Gabon Cameroun Benin Togo ala kala ɗo yahani hen humpiti guila e safaruji ha e leɗɗe holliti tawi fulɓe daɗaka ko joguino ko woto jeebo ɗuma Maître Adama Balde taweteɗo to lamorgo leydi Sénégal woni Dakar legal biyetengal Gueji waya waɗɗani hôpital Dalal Jama hakkude mum e Malibo sa yiɗi jokkodide Maître Adama Balde keɓa hen kollaɓi mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 musidɓe tedduɓe Maître Adama Balde holliti duttoɗene gande men guila en jaɓɓede tine tinte kala tinɗo yo tintina mo tinano finoɓe hirnangue Bosaya jabɓoɗe jaam ari jaam onon ko bis keso pula dogowo hakkude noksoɗa kami Luksayba hakkude Luksayba kami noksoɗa bis keso pula jaaduɗo jamanu jaajƴo an tane siège maɗa jooɗoɗa aɗa hisni bagage ma ha jettoɗa ɗo paaɗa ɗo
finoɓe hirnangue bosaya commune mo lugsayba commune mo ganki commune mo jowola commune mo kay haydi commune mo nero walo jabɓoɗe bela bis keso pula ɗanle mon newima alhaji moustapha sy ɓurɗandirede ma jiya sy tambiɗo golle biso kala sayiɗi jokkodirde makko sofor ngana bawɗo golle moma teyɗo mbatta ko 41 70 65 12 so tawi koto noksot gonɗa aɗiɗi jokkodirde bis yagara hakkude noksode lugsayba jokkodirta koye aliou mboyna ba 46 02 69 16 walla jokkodira biteɗo alhassane so 46 71 67 09 walla jokkodira e mouhammed lugsayba gorgola 27 05 17 08 musidɓe tedduɓe jokkodirene bis yagara hakkude lugsayba kami noksoɗa caɗele ɗannugal gasi ha laaɓi dara cheikh omarul fotiyu tal tawitede to juma mawɗo mo cheikh omarul fotiyu tal torawde cheikh alhaji saydou nourou tal udditi demude moma ha yaaji dara cheikh omarul fotiyu tal ko dara jangguinowo qouranil karim ne wonde arab kane français suko jangguine ko wiyete ɓamtare ha yeyno lapipine ɓamtare muɗuma dara cheikh omarul fotiyu tal ne hatojini suka jara woye duuɓi joyya ha fayanma duuɓi 12 e ballal jomiraɗo sukorena deftarla teddude tawa daɗaka e ɗemɗe kutorteɗe e nder windere nde kala e dow yamirore ceerno madani tal kami dendagal ɓesgu ceerno muntaga tal kala e gardogola ceerno makki muntaga tal kami ceerno saydou nourou tal e dendagal ɓesgu ceerno muntaga tal kala aɓe jogui beelema habrude dendagal bandiraɓe kala dara cheikh omarul fotiyu tal jangguinowo qouranil karim aɓe jogui sukaɓe renɓe deftarala teddunde e ballal duɗal cheikh omarul fotiyu tal e ballal tambiɓe ngal ɗon duɗal dara cheikh omarul fotiyu tal ceerno haadi tal kame ceerno amadou tal ne wonde ceerno abou diawa sa yiiɗi hebde hen kollaɓe beele jokkodira e duɗal cheikh omarul fotiyu tal tawetegal to juma mawɗo mo cheikh omarul fotiyu tal mbatta ko 77 443 78 61 walla mbaɗa 77 652 53 24 walla mbaɗa 77 165 30 09 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 573 69 22 musidɓe tedduɓe duɗala cheikh omarul fotiyu tal ko duɗala annora qouranil karim e ɓerɗe sukaɓe kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir capan tati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ha mbawon yebde natte mon ɓosoje towere mon youtube ko musidɗo men saydou abouba no mbinono ɗen en gardidi kabruji men jagorɗo gueɗe nder leydi
kame jaacingol laamu mo leydi Sénégal woni Antoine Diome holliti hanke kayitol muɗum ñalawma hande o ko ñalawma aset sanga minuit kala kay oto koko haɗa dogde hakkunde région ngaji leydi ndi kala ha fayanma ñande aleɗa paduɗo hen no woni ale janggo sanga minuit ngam ndenka e kisal ɓen wotoɓe ngam ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala woto goɗɗum jillude hena joni keddoɗen koye leydi Sénégal Macky Sall addi kabaru belɗo wonande ɓen gollotoɓe laamu leydi Sénégal wiyeteɓe fonctionnaire de état kamɓe noon ko caggal nde ɓeydana jaɓɗeli mumen ɓen jangguinoɓe kame gouverneur uji kame préfet ji sous préfet ji kala eɓen gollotoɓe cellal ɓalli joni noon ko agent de état gollotoɓe hen ko ɓen goni e mijanede ɓeydugol jabdiji mabɓe hewɓe noon kollitti ɗum ko belema mawɗo no feewi to Sénégal jeeyeten ko ton to Kermassar legal biyetengal Abdullaahi kotana musɗo waɗi toon tonni ko bildi nde hinde dal kam woni ko yani dañi noon yimɓe joyo gañiɓe hen e ndiɗon e tampi no feewi e wiide jayde lobso kono kadi hollitama wonande wona tan ɗon haaɗi to Médina eɗen gandi alarba jawtuɗo hen no tone kadi ko bildi yani toon e yimɓe ha ganda hen ɗiɗo mbasi pittali men biteɗo Zeynabou Dieye kame Ousmane Sara ɓen mbasi en pittali men goto noon ne tampi ne tawe to hôpital mo Abbasa Ndaw kono ne kadi to nokku biyeteɗo Kera Mbay Faala tone kadi ko bildi yanno toon ñande nogas e joyi nduɗo hen lewru ne jofi nogas e jeegom ha suka debbo jaranoɗe duuɓi jeenayyi nottotoɗo Ummo Diallo kañumne wasi hen fittandu muɗum gam teskede so tawi ndungu ari kuɓeji kewɗe so tawi bildi ndi moƴƴani walla kuɓeji ɗi ko nayeje walla ni fosuji ɗi ko puɗɗiɗi mabbude ne moƴƴi nde yimɓeɓe ɓurata wawde yurnitade kotkiji mumen moni kala wawa fabade hoore mum wasa tan wiide min ko ɗo ñokotomi caggal jibinana ɗum caɗele mawɗe no feewi garten ko fate banggue dawrugol woni politique ko hanki gasi ha laaɓi sanga minuit wonande campagne homa jarruba faade jarribade yimɓeɓe moni kala ne huno so tawi on nangani kam hami yeehi toon to suudu sarɗoyeji mami waɗa noon hononi hen e hononi kala ko fate banggue campagne Benno Bokk Yakar ɓen gayniri hanki guddiri ko toon to place de la nation e gardogol Mimi Touré on woni tête de liste Benno Bokk Yakar tawama noon wonande ngolɗon uddugol Mariame Faye Sall woni joom suudu horejo leydi Sénégal kono noon kamɓe bennoɓe kolliti kala ɗo ɓe ndewno kewidi kala aɓe gonɗini oɗo hen campagne faade ɗiɗo hen sumgoji tijjaɗi ñalawma janggo ko kamɓe jogori gagnade siftinde on ñalawma janggo ale ɗo ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala ma jaltu gam toɗɗoyade sarɗiyankoɓe mumen ɓen sarɗiyankoɓe toɗɗoteɓe noon ɓe gonata ko temedere e capanɗe jeegomo e joyo sarɗiyanke jogorɓe jooɗoyade toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal sifti noon sarɗiyanke ko kam woni wonanta ɓiɓɓe leydi ndi kala kene golle e nder leydi ndi rewata koye juuɗe mabɓe ɗum noon kala mo ene suɓo yo andumo suɓoto oɗo hen wonko wawi naftandema naftana diwan mo jogori jooɗonade to suudu sarɗiyeji ndu leydi men Sénégal ha joni keddorɗen koye dawrugol maître Abdullaahi Wade gonnoɗo mawɗo leydi Sénégal kam woni kadi tedde lesti wonande wallu Sénégal ñalawma hanki o kikiɗe hanki wo yetti to Dakar lamorgo leydi Sénégal iwdemo toon to Paris lamorgo leydi France kanko maître Abdullaahi Wade jarowo e duuɓi capanɗe jeenayyi e jeegom ndungu kono kadi ha hande ne dilla e dawrugol hanki noon ɓe guddiri campagne mabɓe koto Pikine Guinaw Rail kanko on hoorejo gonnoɗo hoore leydi Sénégal woni maître Abdullaahi Wade gartuɗo e leydi mum Sénégal gam yidde kañumne wodde ñalawma janggo caggal nde woni tedde liste muɗum woni wallu Sénégal tijjanoma ma arton to ɓe mbaɗanno hanki uddugol campagne mabɓe kono noon o yiyaka toon yiya toon tan ko ɓen yaadi ɓe moɓɓe ha joni keddoɗen koye politique wonande ɓen helnoɓe autoji taw ko cortège mbokko gis toon to diwan Bakkila sappo e jeegomo suka
nanganoɓe hen ɗaccitama kono ɓe ɗaccita koye dow sarɗi maɓe duttoyo ngam nottade ñawore maɓɓe sappo lewru ota toon to tribunal mo tamba kunda cegedoɗen koto sénégal semesa ko coordination yilotoɓe lewru e nder leydi sénégal ɓe kolliti aseeɗa hande o woni goo lewru mo harrama ene mbiyata harana ɗum noon ko hande woni goo hitande julɓe hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayya ɗum ko caggal nde jaltuɗen hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati eɗen mbiye tan hitande jaam hitande ɓuurala hitande ndenka jogori wonde noon hirande lacceje waddede tew kam ene wondi e kosam e ñebbe kala ɗum wonata ma dañ ɓuutaɓe ha heewi noon ngam wiyede sa harani tan peesoyteɗa ko banggue goɗɗo ko an jogori hullinede ɗum noon ko ñande altina hawrata koye 6 lewru août so haaji jomiraɗo Pape Mamadou Seka goto e jagganoɗo e force spéciale yinnoɓe helde yoga e nokkuji e nder Dakar ɗum ko caggal seppoji bannoɗe lewru yawtundu ɗum ko caggal nde ɓocciti dogi nanga jamma heccanki o ko appartement mum ɗon ɗo honno to cité Aliou Sow ko toon on appartement yana kanko noon woni ko toon to kaso appartement o yana noon ko télévision goto itta toon kono kadi hewɓe taweteɓe landa Pastef kolliti mbete ko télé tan ɗon aranno walla ko won dossier ji walla document ji ɗe ɓen jinno yiide ko wonde kala police udditi hen losko muɗum jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe Amadou Ishaga Kebe min calminima min juurimama holko kewi toon to Ziguinchor e falde mum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdullaahi Saar a salmitama an e dennangal Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor aleske gandiraɗo Abdullahi Diatta événement mo balwarno to e Bignona o ina wayno autisque makko ina waɗi hande aset laabi ɗiɗi pourami yaltino wiya ko kaaƴe mbarimo no weddoranaw ni kono noon kamɓe yew askan ɓe jiddi ɓe mbi ko kural ina wayno aset hande woni darniyel autisme makko omo jogori waɗanede ɗo e nder Bignona o jeeya noon ko Tangori e nder Bignona so inumima ɗo eɗen gandi kalan deste en yanoɓe e laaɗe garti woni hen yettoyinoɓe kadi garti won projet ji ɗiɓe mbiyano eɓe dokke ɓe mbaɗi diño mabɓe hanki eɓe namdo gila ɓe garti fewde joni ɓe jiyani ɓe nanani ɗum noon eɓe namdo président de la république holto ɗiɗo projet ji ndewi eɗen gandi alhaali sida ɗeɗo balɗe ina haale ga henna ina wayno ɓe jooɗima to e Cap Skirring tawtorede Gambinaɓe e Guinée Bissau naɓe eɓe jewta alhaali oɗo rafi holi oɗo rafi sida tampinɗo windere nde ɗum noon eɗen gandi armée gonɗe ɗo e Ziguinchor ɓe tawtorama jonde nde ɓe kolliti ɓe dañi radio o ƴewat ko alhaali sida ɗum noon kamɓene ɓe tawtorama kala gonɗuɗe hen wawa arde ina waɗa visite ɗum noon eɗen gandi karawan mawɗo hanki waɗi ɗo henna yew askan Ousmane Sonko eɗen gandi Luutani Moussa Diédhiou Benno Bokk Yakar waɗi ɗo hanki meeting pattam lamo ɗo e nder wuro ngo goto fof haali so heeɓi assemblée no jogorto ina wayno noon discours Moussa Diédhiou kañum nanama kadi yimɓeɓe beltima hen no feewi yimɓe kadi gandi o jooɗanto to assemblée to ko leydi makko ɗum ɗo noon eɗen gandi o wi kanko député peuple o wonata député Casamance tan meho ina wayno kamɓe yew askan noon o haali o wi so tawi kanko Guy Marius Sagna o wi so jooɗima toon Casamance kam ma yito hoore mum kala ko yinno dañde ma woyto toon ma mbaw dañde o haalani noon Sénégal heddiɓe ɓe gure région ngaji keddiɗi o haaltango région Sénégal Ziguinchor o ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM jokkodirde e Sar Abdullaahi Saar e Weltare TV yallu ken walde jaam. Assalamu aleykum komin Kalil Koulibaly
international sénégalais et capitaine des Lions. Kaddaram tan ko radio e télé feltar bibbe fulɓe ando diine ma. Amadou Isaga Kebe sen ngewi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie comité ministériel woni ɗen jagorɗe e gardugol hoorejo jagorɗe leydi ndi ɓe mbati batu mabɓe ngam yurnitade sumgoji payaɗi ko fate banggue sumgoji local kame sarɗe yankoje nder leydi Mauritanie guila e matériel uji ha ene jogori yarude ni kala ɗum noon ko ñalawma hanki o ɓe mbaɗi ndeɗon jonde assemblée nationale mo leydi Mauritanie hanki lulde muɗum kene fota wonde temedde citoyen moɓodiri yeeso suudu sarɗiyeji leydi ndi gam hollirde mette mabɓe ɗen mette noon ko caggal kuulal lawɗino ngal ɗon guila tan no gase joyya nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum noon hanki ɓe kolliti caggal ngon seppo wannogo ñande no gase joyyi ha ganduɗa waɗi hen piile musɗe no fewi kame gañanɗe musɗe yanti hen kadi photoje kame vidéo ngaji kewɗi jaltuɗe nder réseaux sociaux kala yen ɓen noon jonnani wonande ɓen sarɗi yankoɓe woɗɓe ƴettude ɗemgal wa fawtude ɗuma yoga e ɗemɗe gendiji e leydi ndi taw ganduɗa leydi ndi kala ko ɓiɓɓe leydi ndi ndendi poti ɗuma ponno wonde koye kaldigal ƴeewe ɗemɗe gendiji ɗe holno mbawata ƴellitirede ha ɗemgal kala horme wawa tigui jangguede wawa yitade hoore mum beele ɓen ɓesguji araɓe janggo mbasa funtede mbasa kadi hedde caggal nde ɓe lawɗini wonande ngal ɗon ɗemgal araba waɗino noon dillere mawde no fewi ñalawma hanki o ɓenne kadi moɓodiri gam wullitade ha hande ɓe jaadani hen ɗe gandi so tawi sarɗi yankoɓe gooti kuulal ɗon e balɗe 15 haade mum yettoyade mawɗo leydi ndi moni kala ne jogui ndimago wullitade hen no yiɗiri ni kala comité national yiltoɓe lewru e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti hanki ɓe jiyani lewru ɓe ɗamini noon jogori wonde goo harana woni mo harrama ko ñalawma janggo ale ɗo wonata goo hitande ujunere temedde nayya e capanɗe nayyi e nayyi caggal nde wayni hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati ɗe mbiya tan hitande moƴƴere malade hitande jaam kame kissal kono kadi hewɓe ne tijji ñamde lacceje tebbuli ha deydi mumen keewa ha joni koto Sénégal ha joni koto Mauritanie keddoɗen to assemblée nationale woni suudu sarɗiji leydi Mauritanie hanki ɓe jurnitima toɓɓe tati ko fate banggue ñamale ɗe laamu leydi Mauritanie ñamli e nder nduɗo hen lewru kene tolno e temedde tete capanɗe nayyi million koppreje dollar nden sifande noon sifano ko ñande 17 avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi hakkude Arabie Saoudite kame leydi Mauritanie ɗum noon yalti koye on fond taw ganduɗa nde ɗon ñamade yoɓete ko ɗo e duuɓi noggasa sifande ɗimmere nde sifano ko nayya lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame banque islamique de développement kene tolno e 16 million koppreje dollar sifande ɗimmere nde ɗum fatuno ko fate banggue cellal ɓalli hôpitoji leydi Mauritanie sifande tataɓire ko nogas e jeeɗiɗi avril hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi hakkude Mauritanie kame association international kene tolno e nogas e 5 million koppreje dollar ɗum yoɓete ko ɗo e duuɓi capanɗe tati fatuno koye ndema e ƴellide yoga e faggudu leydi Mauritanie ɓen janggannoɓe ko fate banggue armée leydi ndi capantati jeetaɗiwol lawol promotion wonande ɓen élevaɓe taw ko officier ji kamɓe noon koɓe capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo ɓe keeɓi diplomate uji mabɓe to école militaire armée attara kene fota wonde capanɗe nayo e joyo ɓen ko koninkoɓe armée leydi ndi armée nationale leydi ndi hen 12 ko gendarme aɓe keeɓi hebloji mabɓe gam yaltudeɓe hanke tawtorede ɓen hinde martaba en tooɓe ɓe mbasiyama noon koɓe jangi ko nde ɓe ɗoftoto ko fate banggue kuule armée leydi Mauritanie jokkodirala koninkoɓe hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal ɗum ko de patrouille min ganduɗa ko fate banggue marine nationale mo leydi Mauritanie kame Sénégal nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati nduɗo hen lewru
waɗɗani to wuro attara waɗɗani wuro jatar ko ɗon kamɓe kala ɓe moɓodiri ngam disodiral tambade nden ka e kissala ko fate banggue keerol hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie hakkude Mauritanie kame Sénégal ko noonne kadi hirjinde yimɓeɓe nde ɓurata wawde rentade no feewi so tawi ɓe jii moɓe paamani nde ɓe mbasata jippinde ɗum ni jokkodirde mumen ko noonne kadi yewtidde sukaɓe ha tentino ɗen gandi hande o ko bifti haaqillaji sukaɓe ne weeɓi adi neɗɗo aratan e wuuro kañum goto watta yarde suka goto ha ɓooya daña fedde ha ɓooya loowa e haqqillaji sukaɓeɓe ko gandano ha sukaɓeɓe naata e gueɗe ɗe pewani woni gueɗe ceɓɓitiɗe gonta touriste en walla gonta jihadiste en walla gonta yimɓe taƴoɓe walla goɗɗum kala ko noon heewi natirde e nder diwan ɓe ɗacci toon konnguɗi jaƴƴi no feewi ngam wasiyade yimɓeɓe e ɗeɗon gueɗe ko noon kadi ɓeydude nden ka e kisal e ngol ɗo henna keerola ɓeydude jokkodiral hakkude Turki kame Mauritanie sifande mabɓe sifanode gila tan hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati ko fate banggue leydi Turki ma wattu peeje mum e doole mum kala awa e nder maje kaɗɗe leydi Mauritanie guel nden noon nden sifande suwano taw lawɗi nede jagorɗe ɗiɗi ɗe jagorɗo mo leydi Mauritanie ko fate awa kame jagorɗo mo leydi Mauritanie ko fate banggue gaynaka kame awa kala ɓe joodidima ɓe jewtidi ɓoyata worɓe joomen ngaaluji liggotoɓe ko fate banggue domaine awa e nder maje kaɗɗe leydi Mauritanie ma jetto nder maje kaɗɗe ɗe leydi Turki ma jetta to leydi Mauritanie ngam jokkude golle mumena to leydi Mali e mankugol nden ka ekkisala ɓeydogol jangoji yo gay nder leydi ndi ha ɓatti Bamako taw kadi ganduɗa ɓatti Bamako ha ɓatti Bamako ko fate banggue ambassadeur mo États-Unis de Amérique usti yimɓe mum tene kadi erima wonande gollotoɓe ambassadeur mum ha tenti kadi Amérique naɓe tawiteɓe leydi Mali ha tenti Bamako nde mbasata woɗɗude no fewi nden to yogay nokkuji on communiqué noon ɓe jaltini ɗum ko nogas e jeenayyi hanki gam teskede wonande janguji koko ɓeydi e nder leydi ndi ɓe gusti yimɓe mabɓe gollotoɓe nder ambassade mabɓe kono ne kadi ɓe erima finoɓe Bamako taw ko Amérique naɓe nde ɓurata rentade no fewi ha tenti yoga e nokkuji la cour suprême woni justice mo leydi Mali joƴini kayitol wadde mandat d'arrêt international ɗum noon ko yimɓe nayo gollotonoɓe e laamu Ibrahima Boubacara Keita welede guenaye makko hen hoorejo jagorɗe gonnoɗo e laamu Ibrahima Boubacara Keita woni Boubou Cissé on ne jeeya e mandat de arrêt o kono ne kadi ne hen temona Hubera Koulibaly kono ne kadi ne hen Mamadou Diarra kame Babali Ba on noon wonno gaɗoɗo banque ɓen kala tuma ko dirtindeɓe ngaalu leydi ndi e borjinde ɗum on mandat d'arrêt noon ɓe mbaɗama kala ɗo ɓe jiiya yooɓe tottire laamu leydi Mali MRFP senan ka M5 RFP ko mouvement 5 ɓe noon ɓe kolliti 5 juin ɓe kolliti weltare mabɓe e walliddeɓe wonande action ndenka sembeji leydi Mali ɓe hinde fama caggal jamma e ñalawma ene dari ne tambi nden ka ekkisal ɓesguji leydi Mali kala ɓe noon poti ko wallitede ngal moɓodiral ngam yaltinde konngudi mabɓe ɓe mbanno ɗum koto nokku mémorial Modibo Keita suuti konngudi mum ko Souleymane Kone kanko noon goto e dillowo M5 RFP ɓe kolliti hande janggo kala ɓe gondi e koninkoɓe leydi Mali tambiɓe ndenka e kisal haɗɓe leydi ndi derguitade ha laaɓa ha joni keddoɗen koto leydi Mali to Bamako Ségou Sikasso ɗiɗo hen nokkuji kala tampinnoɗi nokkuji ko ɓen wuyɓe joguiɓe fetilaje jaseje laaɓeje dartoɓe booli oto ɓe ɗaccata jaraw koyngal sareɗa koɓe heeloɓe koɓe yanoɓe jamma e ñalawma gam teskede guykane ɓuuri ƴellitade e nder Bamako e hoore mum ko fade banggue commissariat Modibo Diarra caggal nde dartini wonande koninkoɓe mum ɓe police
ngam wadde hen wittoji mawɗi no fewi ɗeɗo hen balɗe e nder Bamako e hoore mum ɓe nangi hen wiiɓe hewɓe no fewi taw kadi ko wiiɓe joguitiɓe armeji fetilaji kamɓe goɗɗum kala helannoɓe daɗani hen noon lawol Bamako Ségou Sikasso hewɓe kadi nangama toon finoɓe ngolɗon lawol kolliti hen weltare mumen mawde no fewi ɓe kolliti ko caɗele mawɗe wonno e nder oɗon diwan mo ganduɗa ɓe mbawatano ɗanade ni jamma ni ñalawma caggal ko bandiji tan tampinnoɓe nder oɗon diwan kala sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry seppo balɗe ɗiɗi wulgo diaw jeeyi sababu ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen seppo ñande alhamisa nde kame ñande aljuma hanki o caggal julala tisubara ko nden kamɓe kala ɓe pottiti ngam yuɓɓinde seppo mabɓe kamɓe RFP ɓe kolliti noon kamɓe FNDC ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi yiddeɓe koɗo saha wonande laamu colonel Mamadi Doumbouya nde hokkirtaɓe taw kadi ganduɗa ko happo keptinaɗo ko fate banggue gardidi mum e jonde transition laamu muɗum kono ne kadi kaldigal jokka beele sumgoji tijjene hankkadi ne nder leydi ndi gon seppo noon hanki jeeyi sababu suka jarawo duuɓi nogas noddotoɗo Mamadou Lamaran Diallo wasi hen fittanum taw ko balwo fella nde wona hôpital Ignesa ko toon o wasi fittandu makko ɗum ko toon to legal koluma ko wona ɗum ko noon goɗɗo basto fittandu mum ko toon to Nasrullah hakkude kosa ɗum noon ko ñande alhamisa nde nogas e jeetati ndu lewru onon wiyete ko Modi Abdullahi Bari wi joom suudu makko Halimatu Bari kanko noon o yarano koye duuɓi 65 o jeyno ko ɓen seppoɓe kankone ko kural jeeyi sababu o wasi fittanu makko ɗiɗon seppoji ɗiɓe tijji wattude ñande 4 lewru fandu jomiraɗo haaji to Côte d'Ivoire jagorɗo pétrole holliti wonande gollorgal italien tawetegal e nder leydi ndi jiilotongal ko fati banggue pétrole gaz ɓe kolliti ɓe jiiti toon gaz labtuɗo taw ko nature ɓe kolliti ɓe jiiti toon pétrole kewɗo no fewi e nder maaje ɗe leydi Côte d'Ivoire Burkina Faso ɗo saha ene jogui fayre mawde no fewi ndeɗon fayre noon laamu ngu jogui wonande rewɓe hewɓe tawtoyi pelle joguitiɗe armeji nottitoɗe jihadiste en woni jihadiyankaɓe woni jihadistiyankagal ɓe nottoyima ɗeɗon pelle ngam teskede ñande 25 nduɗo hen lewru fiyande wannode to Kelebo ha ganduɗa hewɓe mbasi hen pittali men teskama hewɓe teskino ko rewɓe ngari ene ndondo ɓalli ɓen jihadiyankoɓe mayɓe kame gañiɓe kala teskama wi noon jagorɗo rewɓe kame sukaɓe ɗum ɗo henna ko goƴa mawɗo hande keftiɗo leydi Burkina Faso ngam rewɓe hewɓe tawtoyde pelle joguitiɗe armeji e nder leydi Burkina Faso to Niger état d'urgence lawɗinama lebbi 3 e nder région mo Difa kame tahwa ɗum noon ko 15 département e nder leydi ndi waɗi ɗum ko mawɗo leydi ndi to Tilaberi région mo Difa Tilaberi tahwa ɗum noon fuɗɗoto ko 3 lewru août pour lebbi 3 ngam ustude janguji e nder leydi Niger to Nigeria waylo armée hanki waɗama to banggue officier ji kame commandoji armée leydi ndi wi général Oniyama ɗum noon ko caggal nde jango waɗi hecci hanki o taw koye dépôt armée leydi ndi waɗɗani Abuja ɓe kolliti noon nder ndeɗon fiyande ɓe dañi yoɓade 30 fittandu joguinoɓe fetilaji yinnoɓe yarde mofti yinnoɓe yande e moftirde armée ɗum ko caggal balɗe seeɗa tan nde yarno wonande cortège hoorejo leydi woni Mohamed Buhari ko wona ɗum ko noon yiitama e nder ndeɗo henna yontere 254 wonande ɓen lycéen ɓe Chibok taw ganduɗa ko biftanoɓe guila hitande ujunnaje 214 woni 2014 janggannoɓe école sukaɓe rewɓe nawanoɓe kede tolno 254 jiitama hen tottitama koreji mumena to leydi Ghana ministre taw ganduɗa ko ministre rewɓe kame sukaɓe
kam riwaye golle mum ittimoye golle makko nana akfu ado kankon biheɗo sahara adamo safiya ittimo hen ko joɗademo ko jagorɗo tadi ko sarɗi yanke joɗademo hittande wo joɗaki e joɗorde makko toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Gana ɗum ko caggala nde o hollita omo heewi ɗanle teni kadi kala nde o yahata o heewani joƴƴinde kayitol ngam waynade ɗum waɗi hen ñiŋoje mawɗe no fewi to banggue landaji lundo itta e golle makko bene caggala jillu e nder jillu Emmanuel Macron hoorejo leydi France e nder ndeɗo hen yontere toon to Cotonou jeeyi sababu ha ken tolno e capanɗe tato lundiyanke lundinoɗo laamu Patrice Talon accita hen hen ɗiɗo ɓurɓe mantinade nangganoɓe sumgoji avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɗaccita hen to goto hen kala ne dumbano duuɓi sappo ha duuɓi nogas caggal wiyedeɓe ɓe juɓɓini seppoji ngam addude fitinaji e nder leydi ndi e yiddeɓe kadi derguidde laamu mawɗo leydi ndi RD Congo porte parole gouvernement leydi ndi woni Patrick Mayoya o holliti wonande pittali joɓaɗe nder leydi ndi yooɓi ɗum ko laafaji mbulaji taweteɗi toon ɗum ko caggal ñalawma gadiɗo seppo wannongo yimɓe nayo mbasi en pittali min ñalawma ɗimmo o ko noonne kadi yimɓe joyo ñalawma tataɓo ko yimɓe sappo so renti wona sappo e jeenayo hen tato ko laafaji mbulaji ɓen ko caggal nde tiiri pelli dow koɗen piyande jeeyi sababu ha ɓen mbasi en pittali men kono ɗum ko États-Unis d'Amérique erima gouvernement mo leydi Congo nde ɓeydata ndenka e kisal e ɗin laafaji mbulaji taweteɓe nder leydi ndi to Maroc port mo Tanguera tettama toon kene tolno e tonnuji ɗiɗi taw ko cannabis huuɗo bonko ko to nokku mbiɗeɗo Melusa toon kene tolno e capanɗe jeegom capanɗe jeegom e goho koli taw ko drogue ɓen waɗoɓe on trafic o won hen jiile cuwa taw yiitede joolam jaɓeri États-Unis d'Amérique hakkude mum e Russie woni chef diplomatie mo américaine woni Blinken holliti hakkude makkoye Lavrov ɓe jewtidi woni jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Russie ɓe noddodiri téléphone ɓe jewtidi ko juuti gila haare hakkude Russie kam Ukraine fuɗɗi ko ngol woni goho kaldigal hakkude mabɓe ko juuti tene ɓe kaldi wonande Amérique ji ɗiɗi dumbaɓe toon to Russie ɗum ko caggala yontere Amérique ne rewi caggala beele ɓen ɗaccite hen goto ko basketteur goɗɗo wonno ko maire Peul on noon kamɓe ɗiɗo kala ha hande anda ka taw so tawi maɓe ɗaccite walla ala ngal nandiral ko wonde kala humpata ono Russie tuumi Ukraine kam woni ko bombi kan prisonnier ji taweteɗo nokku biyeteɗo Donbass ha ganduɗa kene tolno capanɗe nayo ɓen dumbanoɓe toon mbasi en pittali men capanɗe jeeɗiɗo gañi hen Ukraine yeddi ɗum ha memi leydi hoorejo leydi mum holliti wonande bombi oɗon kaso ko leydi Russie holliti wona kañum bombi ɗum ko koninkoɓe leydi Ukraine suka plastinajo goto kam wara hanki taw warimo ko armée israélien aljuma hanki o sanga juulal tisbar so si Jordanie yara nokko e duuɓi sappo e jeegom caggal pelɓodiral bangal toon sifti noon kalñede aljuma seppojine kewi wadde hakkude Palestine kam Israël to nokku biyeɗo al mugyera ha ganduɗa goto wasi hen fittandu mum waɗɗani Ramallah taw ko kural itti fittandu kankon suka Palestine najo Venezuela Nicolas Maduro ɓurɗo joñede nder windere nde caggal nde yiɗano laamu mum derguite caggal lundiyanke goto kewnoɗo doole nde ronkana oɗo saaha moltoyi ko caggal Russie kam Chine Turquie ha fenma Iran kono noon caggal hakkude makko e Téhéran si fande kene foto wonde ujunnaje hectare uji leydi Venezuela ma Iran naɓe mbattu remde toon ko wiyete soggo ko wiyete suja kame makka ma mbattu remde ɗum toon kene tolno e duuɓi nogas taw ko sifande nandiral hakkude leyɗele mabɓe to Irak seppoɓe yaaduɓe Muqtada Sadr hande nana keeɓi to assemblée nationale enen jooɗi no porti koyɗe woni hen ko toon mbaali ɗum noon ko hande fonno ɓen sarɗiyankoɓe lulade toon gam toɗɗade hol jogorɗo ardade jagorɗo leydi ndi woni hoorejo jagorɗo leydi Irak kono noon ɓen seppoɓe kuudima woni hen ni ko toon mbaali ɓe dajjiti baafe ɗe kala hande ɓen toon keeɓi eɓe porti koyɗe hay goto wotata toon
toggal wona a shit naɓe musidɓe teddude ɗum ɗo henna wonno kabruji garande en kekiɗe hande oɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guine moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jam yo jaam Allah hiranena